on calminaama on juwaama on jettaama yeeɓiyankoɓe Pindi TV rewɓe sukaaɓe mawɓe caggal yettude Allah ko julde nulaaɗo makko ɓurnaaɗo windere yettude jignaaɓe men e jignaaɓe mumen seernaaɓe men e seernaaɓe mumen en ngartu e Pindi TV e yeewtere nde ngannduɗaa ko gande men ɓaleeɓe enen ɓaleeɓe gande fina tawa ɗe keewmi wiide nafiino gila hanki haa hannde hay so tawii nde waɗeeɓe ngannde ɗeɓino bonnidde ɗum ngam yidde yeeyde leɗɗe mumen yehi haa ɓooya ndonki nganndi waawa yaade ngartiri heewi ko doctoreɓe jaade yimɓe ɓaleeɓe ngam safrude walla donkani noddi banndiraaɓe men ɓaleeɓe en jetti miñiraɗo baŋnge duuɓi khalifa men ceerno Ahmadou Tijani Ba mo ngannduɗaa ko gandu joɗɗo gandal kadi ko neɗɗo jontaɗo no feewi o salminaama o jowaama o yettaama mo ngannduɗaa ko ɗo e calliwol innitorto ɗo cuuɗi men ɗo en ɗo kono kadi ko ɗo e West Foire ganduɗo gandal men hanki fina tawa ngal maamiraaɓe joginoo jannguɗo goano waddi heen ceerno Ahmadou Tijani Ba calminaa banndiraaɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV. alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamina mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ceerno Diop min calmanima min calmani dendagal waɗoɓe suivre émission ɗo ɓe mbawi wonde e nder leydi e caggal leydi fof min tottiɓe jungo min mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salam. enen natirten koye gande fulɓe hanki fina tawa nde pullo fini e galle mumen nde ko sifa ko demowo walla ko gawo ko gaynako wonko o tawi ina waɗe somo dawa ina jangge somo jofta ina waɗe so jawdi majji ina faddine ɗum ko gande tawanoɗe toon holko woni gandal fulɓe nden gande men fina tawa. eyyi namdal ngal no namnoriɗa ngal miɗen belti hen no feewi saabi sa yeehiɗo alquran Allah ne wi'i toon wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi afa ka adi nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mo nula ɗum annabaɓe adiɓe fof kala mo hen mbo Allah mo nula rek o nulat ɗum ka leñol mum nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah neli ɗum dendagal yimɓe fof ma arsalnaka illa kaffatan linnasi wadde leƴƴi ɗi Allah windi ɗi fof mbo hen kala haɗa jogui khususiya mo ganduɗa ne Allah hertinmama fulɓe noon Allah hertiniɓe ɓural ngal ganduɗa ne ñande fof heɓe jetta hen jomumen saabi si wiyama gandal fulɓe ka adi woni gandal ngal dentuɗen enen fof woni gandal alquran alhamdulillah fulɓe jaawi janggude qur'an ɓe kunni ɗum ɓe mbawi tafsir alquran saabi hande nder leydi e caggal leydi ala ɓurɗo waw pulla alquran e tafsir alquran wadde ko wiyete ko gandal alquran ko wayno tadde haatumer ko wayno natde khalwa fof fulɓe ne gandira ɗum sabi hande kala ɗo jottiɗen enen pulago rek eɗen juuro ceerno men Cheikh Oumarul Fouti e gandal e jambaregal e lasrari ndiga daɗɗo ɗum hen te ko taarino ɗum ko fof fulɓe o andaniɓe o tegiɓe lawol siratal mustaqim kono hina waɗi goɗɗum ko ganduɗa ne Allah totti ɗum fulɓe woni fulɓe aynaɓe enen fulɓe en jaɓata hoddude e yimɓe pulla anda ko woni hodde ville pulla hoɗoto ko a lagde addi ɗum noon yiɗoto ko yo waw ne ɓesgu makko yiɗa kadi yo jawdi makko his taka ɗo ƴeewa o waɗa listihara waɗa ramlu ceede no gisane makko ha anda ɗo ko hoɗirde ɗo hen waɗi arsike ɗo so jooɗima ɗo ma nayi ɗi ɓeydo o ara ñippa ɗon galle makko kala birtiɗo mbiyata ko ɗo de ɗum ala sécurité sabi gujjo no wawi ar wujja nayi ɗi walla beyi ɗi kono hay hunde memata ko addi ko hunde hay hunde memetake ɗum ɗon ko gandal mabɓe sabi pulla kala ɗo wawi won faddinat hoore mum faddina ɓesgu mum faddina jawdi mum joni so wiyama gande ɓaleɓe walla gandal fulɓe woni pulla koko andi lekki pulla leƴƴi goɗɗi fof e mbawi ando lekki belki e wallo ñamde kono pulla andi lekki ko naftorade ki lekki eki bahimaji ɗi naftorto ki lekki kam ki naftorto e ñamde mum kono ki lekki ki safrorte ki lekki ki waɗirte kaza e kaza nini Allah waddiri ɓe lakde he noon ɗum tagi Allah homboɓe hen feññinana gande labɗe gande ɗe ganduɗa heɗe naftire ha ila yawmina hada wadde so wiyama gandal fulɓe rek fof en miijoto ko wayna condi e ɗaɗi e piɓi e cefi ha ɗin noon mbaɗen ɗi par
seese ha émission wono timmin ganden hen kala ko ɗum yahata ɗum ɗon woni gandal pulaar sen puɗɗima to leɗɗe ɗe woni sira ko walla conndi ndi e ko nandi heen hol leɗɗe fulɓe ɓuri waawde huutorade so tawi jiɗi ƴeewde ngaabdi arsuko e udditaare aɗa andi no waɗi leɗɗe hannde biyeteeɗe bani eyi waɗi biyeteeɗe belwel ngel e bani eyi ɗen innen ɗe rek ɗe lonto leɗɗe geɗɗe fof fulɓe ne mbawi hutorade e ko udditta bani e belwel ngel sabi udditare so wiyama ɗum rek hay nokku hine waɗe ko ganduɗa kala pinɗo ɗon udditoɗa kala jottirɗo ɗon haajuma humto kala balɗo ɗon kisa hay hunde bonnatama fulɓe noon nokkuji mabɓe noon mbawi wawde bani e belwel ngel e keelele e leɗɗe baaɗena noon kewɗe ɗen fof ko udditare ɗe jahata kono kala ko wayno ɓokki en jatɓi en gueloɗe en ɗen leɗɗe fof ko wallu ndenka mbiɗa ɓokki e gueloɗe ɓokki e gueloki e jatɓe e jamme e leɗɗe baaɗe noon gasata ɗen fof ko ganduɗani ko wallu ndenka ɗe jahata nden ko mataw ko ante mislaji mbiyete mataw muslaji mbiyetono muslade woni faddude e ndenka faddinde e ndenka sen garti to banggue piiɓi wiyete yimɓe hewɓe ko salum ɓe wawde hutorade piiɓi kono elle dokku ndoyen o ina huuto piiɓe no maɓe kutortono ni janggude ina fiɓa ina haɓɓa aɗa andi fulɓe hannde ko ɗum bangeji kewɗi so yeehi Guinée Conakry fulɓe ngoni toon yoɓe wiimi so yeehi Fouta fulɓe nani toon so yeehi heede Louga natɗa nder cahliyol ngol fulɓe nani toon fulɓe kala won hen ko Allah hertiniɓe gandal ko ganduɗani woɗɓe ngala ɗum minen fulɓe amen gisane ƴeewa ko ala ɓurɗo ɓe ɗum waaw tawi mbiyata ko wawde gisane te rewani calli gisane ma ala lamɗam mbawde gisane te rewani calli gisane ma ngakki seeɗa ala lamɗam sabi kamɓe ɗum ɓe mbawa ɗum sabi addi mbawi gisane ko pulla koko yiiɗi jawdi si jawdi ma majji aduna ma o fof tokkilat il faut ƴeewa ganda beeli hemba hisi beeli mo waraka beeli mo wujjaka ganda heɓe ngumi kadi yaltinde sara sa ƴeewi kadi gisane hollima no wuuri mbaɗa kadi faddude beele hay hunde wasa namde gis hay hunde wasa yottade ɗum ha jottoɗa ɗum kadi ko wiyete ko cefol woni piɓol salali Mouhamadou walali Mouhamadou fulɓe callina mbawi ɗum nden ko kala memɗo immoɗo kamɓe mbawi ɗum heddi ko noon gandal gongal jiɗɗo ngal ama yaltu fulɓe won ɗaɓɓoya toon goɗɗum ma jaha ɗaɓɓoya banggue goɗɗo aywa donc wadde koyno piiɓi en koyno ramli en koye noon martial wolnaɓe no keewi hen e ndenka kala memɗo yakko ko koyno ɓaƴƴere hakkude debbo caliɗo gorko mum walla gorko caliɗo wadde feere hade ko dewgal ha gonda e dow lawol feewa beele oɗon kuuto ɗum eyyi ɗum min mbiyata piiɓi min mbiyata cefol walla nooɓa woni o no foti yiɗ kono yiɗani ɓi gorgol ɓi kawiraɗo woni denɗiɓe poto resodir ɗum no yooɗi no fulɓe mbaɗatno hanki ina yooɗi mawɓe kaala sukaɓe jiiɗa ittu walla neɗɗo okke sohnaji o yiɗa o jooɗaki joɗɗine walla o yiɗa ɗum fulɓe no kutoro ɗum mbiyata cefol ɗum noon ko waɗirte ko woni cire barakeji lekki biyeteki barakeji sira barakewi ko ɗum waɗirte ɗo kañum wadde so tawi a haytima ɗo barakewi no daraje muɗum naati kama nammari lekke beeteɗe nammari nammadi e haɗoki barakewi e nammadi ɓen kañum ha gandi ko ɗon gueɗe mumen ga ciri ɗi kala kaɓɓaɗo hen haɓɓittaka ha yawmal qiyamati kala kaɓɓaɗo hen haɓɓittaka ha yawmal qiyamati ɗoɗo fulɓe mbiyata siɓe kaɓɓi ha ɓe beddi si nangui ɓe mbiyata ko si wonani tan gandal feni mbiɗa so ɓe kaɓɓi ha jaggui si ɓe mbiyatma ko si wonani tan gandal feni so wonani gandal fini idan jahiliyankoɓe ko adi algol alquran siɓe kaɓɓe mbiyata mi waɗi noon naggam mum Allah jaɓani kono enen hande kalata ɗum enen mbawa noon wiide kono forcé tan wonat mbiyen so tawi wonani wadde gandal fite gandal kañum fenata ɗum fiti ko haɓa ko no tiiɗi inchallah ceerno Ahmadou Tidiane Ba mo Ndoyen haala ka nanama famama no hannirta ni ko wayno ɓañere ko wayno lotgal hol leɗɗe ɓurɗe wawde hutorade mo hol siwo kewno hutorade hay sa haaldani foof maintenant min hen lekki ko heddi ko mofta ha neɗɗo ara e ma en puɗɗorino arwande haala ka woni neɗɗo
wala qad karramna bani adama wala qad karramna bani adama Allah na teddini bi adama hande ko wayi kono haywanuji ɗi nayi en geeloyɗi en fof neɗɗo hutorto ɗum koko ñamate gasa kono leɗɗe Allah windi ɗo ɗe hen heɗe ñaame ɗe hen heɗe naftore kono si a lekki Allah na yaltini hen nafooje kewɗe fulɓe noon mbiyatno lekki ki ganduɗane si nayi ne ñaama ɗum no ɓeydo yodde no ɓeydo rek kin si neɗɗo lootimo ki ɓeydo lekki ñaameteki no ɓeydo yodde no ɓeydo wiltude ɓesnude kin sa lootima ɗum ko ɓeydoɓe andene ɓeydoɓe joni noon waɗi lekki ganduɗani ko ɗum lekki jawdi tan jomum sina lootoki heɓa ga haalis ɓen makko no uddito kala ko ɗaɓɓa hina ara si dartini darto ki lekki ko lekki inde tan kala neɗɗo wirti hay siki lootama ullunde sino wirtima an duni tan darjat darja faami waɗi lotle noon ɓanjere nde ko duuɓi jeeɗiɗi mum wonana kam wala kaari mandi waɗi lotle noon kala lootiɗo ɗe ma nane inde ma jawdi ar te ma ñiib fulɓe noon no joguino hen golle ko fewnete ko dohño mbiyeton de dohño minen ɗum mbiye dohñorgal kala ɗo jooɗi rek ƴetta couleur aji ɗi doño ɓe doñorgal doño doño fulɓe ne joguino hen gandal jawdi wona ɓe nanannoɗa ɓe keewi jawɗele ɗe gasata ɓe ƴetta haalisaji leyɗele jeeɗiɗi certude tega ɗo doño o ɓe tega haalis Sénégal si doño ƴetti mbaadi ndi ƴetta biye o tega noon ha wona jeeɗiɗi fewne ɗum ko udditare nde ganduɗane maaro deytali wonama kala hattani nde inchallah te kadi jomum hande si woni e ɗum si acci ɗum yeehi goɗɗum rek ɗum ɓurata yaade ɗum iwat e ceerno Amadou Tidiane Ba won wiyoɓe lekki ne yaawi jaggude kono yaawi accude aya woni jaggude kono so jaggina leela woppude kono ana haalli joni lekki ganduɗa a waɗat jagguma sa acci accuma kono ko mbatta kadi jagguma duuɓi jeeɗiɗi wadde wiyoɓe noon ɓe ganda leɗɗe eyyi haɗa andi alquran ɓe mbi ko taki ko alquran lekki seeti alquran ñande foof no ɓuura ñeeb no ɓuura won gonga kono lekki yooɗi si rosaka si ndungu toɓani lekki rosaka tan lekki wata lekki noon saɗa looto ɗum waɗi hen ɗe ganduɗan ceerno wiyanmo duuɓi jeeɗiɗi lottaɗa walla duuɓi 15 walla duuɓi 21 wirtataka ɗum waɗi leɗɗe noon ñande fof loototo hen ɓuura ɓeydade ɗum sertini lekki alquran wassalamu sen gatte on bangi sifa goɗɗo ko sifa safa wonen ɓe ñawdude heewɓe mbiyata gandal ñawdude ɓoyi joni sabu aɗa wawi liggada neɗɗo o udditagol mum wona dumunna kono noon ari reedu no muusa ari kosɗe no muusa ari hoore no muusa ari no wonno gorko natti wonde gorko ari no wonde hémorroïde ari to banggue safara ha tengte banggue ngo haako hande kala yeeyoɓe leɗɗe tubakoɓe ummotoɓe Gana bene ko nandi hen luumoji ɗi ko ɗen leɗɗe ɓuri wawde yeyde te won wiyoɓe ɗen leɗɗe ina sa fuɗɗima ɗum wonko bonnanta neɗɗo o rewɓe coda no worɓe mumen jafuɗonmi kono won wiyoɓe leɗɗe men ɗe ɓuri wawde nafde te ala koyte ko effet ala bonande beele an ɗo wawi ɗum safrude haɗa andi cafrigo hande ko wayno ko mbiyata ko moccol anda hono mbiyeton ɗum moccugol neɗɗo moccude neɗɗo wonɗo hoore musore teera hoore aɗa mocca ha ɓuuɓa reyum non mi mbiyata eyyi ɗum ɓe mbi pulla jeddu ɗum fof ya miija kala mbo buddi mimi woni baajol si mimi neɗɗo fulɓe wona moccat ɗum ha jippode wallahi no wodi moccugol yaara so firi mocce ha jippo hande ko moccata ko ñiire musande ko moccata ko hoore ko moccata ko reedu ko moccata ko guite fof ko moccol gotol eyyi ma émission armi okkira ɗum fulɓe ɗum safara noon neɗɗo no darari zatu mum ko sertini ko leɗɗe woɗɗe leɗɗe fulɓe hande ko safat ko ndoho siti e hémorroïde hina safra gorko ha wonto gorko ko safata ndohum siti safa hémorroïde ko ina safa gorko sabi hande ko mbiyata ko haɗa heewi nande ɗum ene yewte goragu wona rafitan dawon wa ara neɗɗo non tan gaña no bonna haɓɓa gorko ha horto won gorko no wodi walla wona ndohu siti kuro but en ɗum arama ha jagga ɗaɗi gorko horto wonde gorko walla hémorroïde
non saɗa safra ɗin fof dentinta cafrade manga kono sa waɗi visé goto cafruɗama rek an a safara maya tawa ɗi tati ɗi ɗiɗi nan ɗon ina wawi ɗum artoya joni noon si neɗɗo arima min de nayi yaari an si haali tan a fahmat likki seeɗa tottuɗa ɗum si ala sens hay o yawoy kono si yari ɗum rek fof safra gorko kam a aada fulɓe mbiyto ko wasi en waw safrede rek ko garduɗo noon sono mbo ardani noon kam ɗum no safre safara o fulɓe mbiyto ko si jelli balɗe jeeɗiɗi natti wonde safara so jelli balɗe jeeɗiɗi so natti wonde cafugol balɗe jeeɗiɗi tan wadde e haala ma mbiɗa ko wiyete ko hémorroïde e dohum siti e gowagu so neɗɗo ari wi gowagu no usti saɗa safra kanji fof fof dentinta cafra ndenda kanji fof so tawi a safrani kanji fof kala hen keddigel no wawi artude e rafi o so tawi noon koko wayno mbiɗa ni kaɓɓol nani hen walla no wiye seyɗani ina jagga gowagu en walla miijoji kewɗi en walla naggam est no woodi eyyi ɗum fof no woodi saabi miijo kam ala neɗɗo teeri oto makko no dohno miiji natti miijade télé o rek oto o yana terɗe ne ko noon hay juulu saɗa juula no Allah wayi mawnude sa miijima goɗɗum rek haɗa wawi accu rukku walla sujud terɗe ne ko noon si hakkille natti ɗo wonde rek ita neɗɗo softata doole makko usto yo fof mum usto eyyi inchallah kono sababu ɗo ardi fof no safre sababu ardi fof ina safre inchallah ceerno Amadou Tidiane Ba ngol woni gaddanol ma ɗo e Pindi TV hol ewnago panta e yeeɓiyankoɓe Pindi TV e rewoɓe ɗo tawi ko sernaɓe hono ma en ɓe holko ngol mbatta e maɓɓe mbiɗo welti hen no fewi saabi nder leydi caggal leydi fof alhamdulillah yimɓe ne ganda hen ne jewta téléji radio ji kono ɗemgal pular kam hande woni lawol adanol mbiɗa yewtide musidɓam fulɓe sabi ko ɓoyani tan miɗo wonɗo France fulɓe ne noddiraɗa kala alhamdulillah ɓe yiɗɓe ɓe saabi Allah miɗen jettoɓe simin jooɗima ɗo miɗen jewta ɗemgal pular ɗum ko ɗum koko mawni amen eɗen ñaago Allah ɗo téléji ɗi fof jotti yo Allah yettin ɗon télé men ɗemgal pular amin rasulillah enen fulɓe yo en gon neɗɗo goto en ngala ko cukkateno caggal neɗɗo gandal alhamdulillah en tawi ɗum goryagal en tawi ɗum wadde yo en dentu gonen neɗɗo goto eɗen ñagano mawɗi leydi men Macky Sall e Allah hoybinan ɗum fof ko yiɗi ko Allah newna ɗum kama sohnaji mum barke mawlana rasulillah a jaama ceerno Ahmadou Tidiane Ba mondo hen koɗɗo e Safoir golle ma jooɗi peewi min beltanimama min jarnimama min jetti dendagal bandiraɓe jiɗɗo joɗde makko waɗa 77 675 13 13 walla waɗa 77 waɗa 400 waɗa 00 waɗa kadi 00 waɗa 35 noon Ba Allah jarama golle mama e gattuɗo e jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi seydi Ba jarama